Bana dubi chalidi lesdi Cameroun e leddi Misra do lati fijirde ragariri ha jartugel Afrika tamrende kosde to lesdi Gabon hitande wujunedi di sappo e jweedidi lesede didi woyi fottugo ha fijirde banande hitande wujunere temedde jona chapande juitati e juigo e non bo ha hitande wujunedi di e juitati amma dum fumajum leddi Misra on woyi hosugo jalorgal ha hitande wujunedi di sappo e jweedidi bo dum dowtanan tarihana jawabu ha nyalade dewodo ko bom wiya alat ikidere to berniwo Libreville de denjam di jotati wakatire lesdi Gabon. Leddi Misra don ha tefugo jodi dabel ko larani jardugel gel anden police dindi lati kayri on arandeeri hosugo gel ha hitande ujunere temedde junai chapande juyi e juyi didi yeso leddi Ethiopia ha yeso leddi Cameroon hitande ujunere temedde junai chapande juyi tati juego e hitande ujunere didi e juyi tati yeso leddi Afrika hirnangeri ha hitande ujunere temedde junai chapande junai e juyi tati yeso leddi Fomonde Tchardi ko bom wiya lesdi Côte d'Ivoire ha hitande ujunere didi e juego aye soli di Ghana dum hitande ujunere didi e sappo. Non police di Cameroun di Roger Mila don der tefugo jardugel joabel bawo hitande ujunere temedde junai chapande juitati e nayi hitande ujunere temedde junai chapande juitati e juitati hitande ujunere didi dum fu majum ha yeso leddi Nigeria en non bo yeso leddi Senegal ha hitande ujunere didi e didi. Ha ko larani yettoye tatabre tammi fijigo hore biir kikide ha berniol por janti hakkunde lesdi Ghana e Burkina Faso.